bandiraɓe yeɓiyankoɓe on calminama mo kala indi mum yettode mum gonɗen ɗo koye galle men galle musidɗo men galle sehil men Elhaj Baba Mal mo hay goto wattaki présenté wona woɗeɓe wona raneɓe wona olduɓe ha tengta leñol men mo dande mum mantini golliɗo golle joɗɗe baɗɗe fayida e nder ngol ɗo leñol waɗani Afrique waɗani kala neɗɗo ɓalejo ko galle men mo kewɗen arde kono gangal fof e sababu muɗum hollirde haalde yañude gueɗe goto e ɓiɓɓe leñol ngol banggue mo baba golli on banggue to banggue nalankagal e pinal e gandal kanko no golli banggue to banggue haaliyankagal jandiyankagal e yewtiyankagal holi on Elhaj Tidiane Sambo Barka yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna amin goko mama e tumbingo tumbi jaam sa e welende ko luma e woluma koole kallaɗe kata e beeli maaro hejje feebo ñawlo lumbina laanaji jolɗo guila yontani ƴeŋi tawi ha saka yo Allah watton foftorde makko amin ya so tawi ko Baba Mal namdete Tidiane an nelaka e lewu ko ɓoyi ha joni curokin wiyetoni hendude yonta ndenda leñol ndenda ɗemgal ndenda diwan Elhaj Baba Mal ko ɗum addi min ɗo hande ko ganduɗa e oɗo goko haaldemo weeɓani kono kadi sattani ñande nogas e jeetati mars nde woni ñalawma mo ganduɗa hollirde gueɗe makko e kala ko gollino e kala kono sette makko sa wiyama holgonɗo Tidiane an ko ganduɗa e muɗum ko jaboɗɗa bandiraɓe Tidiane de sa wiyama ya haale mum aɗa foti fuɗɗorade wiidemo ko gorko pullo ko fuutanke ko toranke kono noon Tidiane ene jeeya e nder aduna o fof tawno wonko waɗani aduna o ko ganduɗa ko yimɓe ne mbawi tuggade hen ha pewno hono gueɗe mumen ko suuɗi e ko feeñi so neɗɗo yiiɗi fewde neɗɗo noon fewirta ko andude hoore mum andude ko woni ko andude fawor koyngal mum andi kadi ko haalata ena ko haaldate e jamanu e yimɓe ɓiɓɓe adama en ɓe sa arte pular Tidiane ɗon sa arte français Tidiane ɗon sa arte kadi e haaldude hono rendoji men e nder bande du Sahel joni tan wonɓe kaldanomi bande du Sahel nde tawno Tidiane sa yeehi ha to fulɓe wonɓe Burkina Faso a nani mi yimi ɗum e morsam ɗemgalam mo ganduɗa windu ɗum ko yo jaam ñallo ha Burkina Faso to seeto école wallahi ɗum noon fof saabi ɗum ko Tidiane ko gongo jibina ko Fuutatoro ko noon Tidiane ko aduna o fof Tidiane kadi ko mbo radio Sénégal télévision Sénégal sa haali e gurdam Baba Mal ƴetta hen tan yeru ko wiyeteno ko hirde momin banno to RTS malla veillé culturel mo banno RTS o waɗi ɗum animé ko Tidiane an ene wonde Hadj Mansour Mbaye eɓe keɓodiri duuɓi kono noon eɓe mbawno joddade ɓe ndendo ɓe kaala e ko fate aduna o ɗum noon fof Allah waɗi ɗum kadi koye Tidiane sa wiɗa haala gueɗe Tidiane mataw ƴetten hen tan hono way tan kono lappi kewɗi gummiɗe e neɗɗo goto ƴetta hen lappol tan kaala casol gotol tan ƴetta kaala tan ma haalen ha tampa tawa gaynata gueɗe Tidiane kono noon somi namnama Tidiane min namnama hono sehilam mi namnama o mo jiiɗumi hono falde jiiɗi diwan no mbiruɗa ni mi namnama o mo presque gardumi en Dakar mbaɗa ummi lycée Charles de Gaulle kankone aussi o ari min pottiɗo ene Dakar min gandi kadi min gummidi e nokku goto e minen ndendi komin jiiɗi e komin jiiɗani hono leñol ngol kadi o wallimi suusde ballumomo suusde Allahu so tawi a yaade neɗɗo o ha sadi yoloyo ñagunde no tawno ñagunde ene ɓeyda neɗɗo o mbiya an kam mine ma jaadata ɗo noon ha Casamance ha partout min jaadi min mbaddi ɗum min garti Dakar eyyi ɗum noon on mbiɗa wawi wiide ko minen jiiɗi yum jiiɗi ma Elhaj Baba Mal so ngande hiisi kumge moƴƴi jalta hen haala ma nde guena deeƴi sa ƴeewi ɓiɓɓe towankoɓe e nder Fouta gila jaggitago hanki salade yawa e huɗade gacci heɓade belka tawa endotta ko funti
fierté mo jogi ɗon to en welti ɗigol weli mudde kay weli laamade holɓe jontitan on sahaaji ko ciftorta hanke sangaji nde kolli beeli mbeɓani jamnude ɓe bo walla aɗa andi yontoji kewɗi ene mbawi ni hono seɓodirde duuɓi kono no tawno Fuuta ko noon ɗum wonno mbaddi mum ɓe ko mawɓe yonto oɗo rewi hen yonko goɗɗo rewi hen kono on fof ɗon mbawi wonde sehilaɓe Kane Diallo mbeɗa wawi wiide Kane Diallo ko hen jeeya kala noon mo ndendumi yonto on saaha ɗo jumɗonde ɗo henne ha wonɓe ɓe e nder gamaji leeraɓe gueɗe ha yettanma Podor ɓen noon fof mbeɗa wawi wiide koye nden ɗon fedde ɓe jaakono fedde wonno yiiɗodirɓe annodirɓe Tidiane noon hakkude men mum ɓe sikka ko relation particulière woni hono ciilagal mo ganduɗa ko Allah waɗi ɗum mbeɗa wawi hen tottude yeruji kewɗi min gari Lobbuduye emin jogui concert Dande Leñol hakkude e Tidiane adi Dande Leñol kono mi ƴetta tan yeru Dande Leñol eyyi Tidiane wi no famiri tan min ko mbarimi nafde leñol ngol e nafde ɗum aduna o dari omo jogui micro o wi he Allah o baba man mbeɗa andi omo wawi yettade ganduɗa min Tidiane mi wawa ɗum yettade ko gonga noon komin sehilaɓe mais banggue mo yaari o banggue on ɗon min Tidiane mbeɗa andi ɗon omo wawi hen wallude leñol ngol mbiɗa ñaagui Allah yo Allah ittu e balɗe am yo tottu ɗum baba mal kanko o kontina min mi yahami ɗumen so tawi ene andani ɗum wona neɗɗo fof wawi ɗum haalnande nder anani mbiya mom ala Tidiane enen fof nguuren gurden e leñol ngol nanga banggue mi nanga banggue mais ƴeew tan ko haala ka jinmi haalandema fimde nde e anni o e Tidiane mo wonno ganda sena haala ene andi ko haalata ene andi ɗo nokkata haala mum par ce que ene andi ɗo haala ɗo wawata yettade e ɗo wawde tolnade e gurdam innama aadi en ɓe darade mo e rendo o haala ka ɗo haala ɗum firti ko min e Tidiane emin goɗɗuɗi e cehilagal kono noon ɗum bettani men Tidiane par ce que mbeɗa andi Tidiane ko mbo wawi yedde omo wawi on ɗon saaha mo wawno siftende min hay sahaji ganda mi yahata hami yejjete ɗiɗo sahaji e nder jum malla e nder tooro o artira ɗum e hakkillam omo wallitami e andude holto gummimi anani ɗum wona tan o haala émission mo haalana yimɓeɓe hol gonɗo baba mal ko omo siftinami ko ɗo ɗum woni lappol ma ɗum woni ɗo poɗɗa rewde ɗum woni ko poɗɗa sifte ɗum woni ko poɗɗa ɓeydorade e gurdam ma ɗum noon Tidiane mbeɗa wawi wiide nde min gari Dakar min fof komin sukaɓe Allah ne walli min mo jogui hakkille mboɗo jogui hakkille Allah ne walli min kala jiiɗo min horsina min haw nde yetti mbeɗa siftoro nde yetti ɗo Samba Thiam min mi nani no e hono ko Samba Thiam mboɗo wono guelɗo cukoyel Tidiane wadde hay mawɓe ɓe ene ganduno ko ɗum Allah fodani Tidiane ko ɗum foti won anani ɗum noon machallah yo Allah ɓuɓan mo amin ya hamallah amin yo Allah ɓuɓan Tidiane ko waɗani ko hono leñol ngol waɗani ɗum ɓiɓɓe adama en ɓe hoto majjoto Allah te majjatani kadi majjata ko cuusal e casal heglantagal nanduɓe jikku kañum jaadata ko ñaagi mina nandano comci oɗo nandano comci mi yii oɗo nandano comci boɗo nande jawe wadde fof ay duwaw mo duwi o mata wonko Allah hollunomo baba awdi ma so fuɗi e weltoto a awi Tidiane awima a awima to banggue radio a duusima to banggue radio o awima banggue nalangal duusi banggue nalankagal o woni o weltini o tabitini o findi o famni o yehi Burkina Faso sewo jimɗamo o arti ɗo waɗa directeur aji nda o nawa Ziguinchor o nawa banggueji foof o golli golle joɗɗe mbaɗɗe fayida hol ñalawma mo ɓurɗa dañde cikkuɗo dañƴa weltare e Tidiane an so tawi koye rendu so tawi koye émission ha ciftoɗa hanki ndiɗo awdi fuɗi juggani mi ene wawi wasde wonde
wonde wona gotol kono tan ko ene wawi wasde wonde émission ne wawi wasde wonde hono hirde ko nde Oumar ɓiyam Jibina nde Oumar Jibina eyyi Allahu akbar aɗa andi en mboɗo janggina kadi mboɗo woni professeur mbeɗa janggina mi hewani doole kono Tidiane ene jaayi sehilaɓam so wona kanko ardi kay sehilaɓam waɗɓe feere ha inde Oumar ɓiyam wayi no foti waade ni eyyi ɗum jiiɗani hono dingaral jiiɗani radio neɗɗankagal jiiɗani télé ko hakkunde neɗɗo e sehil mum e giɗo mum par ce que ɗum ko gurdam gonga on ñalawma mi yejjitta ɗum e Tidiane mi yejjitta ɗum e sehilaɓam kono mi yejjitta ɗum e Tidiane nde tawno Tidiane ne wonno ɗon kadi ne arduno ɗon e sehilaɓe walluɓe dande leñol yiɗɓe Baba Maal ko horsinɓe Baba Maal Oumou Salamata Tall en Ndeye Diaw Sy en Farmetou Kane en Keccel Kane en machallah ɓe ɓe ganduɗa min e Tidiane an eɓe ganduno wonko min mbaɗani leñol ngol kono heddi ko heewi kadi komin poti waɗande leñol ngol te Tidiane noon ko waɗi ko alhamdulillahi rabbil alamina saga nde waɗa ɗum nde tawa kabirɗe no gooɗi fof no filma fof no waɗa enregistré wadde o yeehi kono o majjani ko wonno ko fof nan ɗo henne leñol ngol so yiiɗi andude holko wonno anniya Tidiane an faade leñol ngol faade aduna faade hono leydi Sénégal e Mauritanie so ɓe duttima e kala enregistrement mo Tidiane wonno e kala haala mo Tidiane haalno maɓe gandu exactement Tidiane holko miijotono eyyi holko wonno anni mum faade hono ɓiɓɓe adama en ɓe ɓiɓɓe adama mbimi par ce que Tidiane no RTS en wonduno ɗon e Jolfuɓe Sereraɓe Wamarankoɓe ombo fasnino hono dendiragal hakkude dendiraɓe hakkude joolaɓe joola e Sereraɓe e massa hakkude men e hoddiɓe men ko machallah ko Allah tafi Tidiane an rokkimo ko rokki ɗum ko wona neɗɗo fof wawi dañde ko Tidiane dañi ko wadde mata ko ni tan wawno yarude kono alhamdulillahi rabbil alamin ɓesgu makko nan ɗo eɓene tinni eɓe gandi hol gonɗo Tidiane goto hen foof ene tinni ene andi ko Tidiane woni jinnaɗum ko hunde wadde importance so neɗɗo so tawi a dañi sens wiyeede ko Tidiane woni bamma aɗa foti wawde tinnade ha annene ko Allah de jogui annene kadi jaɓɓa koyɗe ma ha janggo e jaam wiyetake ko Tidiane ko awno ko fuɗani wucci koye sukaɓe makko ɓe te kadi alhamdulillahi rabbil alamin goto e mabɓe foof ene andi komi bamum gonga goto e mabɓe foof ene yiɗimi no yiɗirno Tidiane ani gonga ene hollimi ni kadi ene andi hayso tawako hono lappol Baba Maal e Tidiane an kono noon ene andi ɗum ɗo kam wonko woni hakkude babam e Baba Maal mboɗandi haala ka juuti hettoɓe yeeɓoɓe mbiya kono fonno jokkede kono fof gasata a haalimo haali sehilaɓe heewɓe kamɓe fof mbawa haaldede tabarakallah yallah hokke fandinde kono haade ko Tidiane woni jombajo o wona gadda tan suudu komo sababu mum saabi yewtere o on ñalawma hande o a haali gonga ko kalɗa ko minen min gari min jaggi hen jagonomo sac min ƴewan ko minen jijji ko yiɗi ko añi foof wodi ko susni min haalni Mamoudou 86 7 julde koaka taske no fotte feeto kalligen wiya pula taggata woni ko wiyata haalpere ma eta samedi dimanche ko ndeysan ñande o jogoyi yaade o windi lettre haw gayni yetti pisle min joli min gommi galle dikkande mi pay RTS o wimi wondi soɓe dokkani pula waɗa communiqué mo taw min jooɗi fof mon felli ɗum walla mi fella hoore walla felle te mboɗandi ko gonga e makko wiya ko joom fimde min gari ha min jetti omo ganduɗa kañum woni Ahmed Bachir Kounde yalla yome ɗum yimo no wayni tan wimo tawal ko ɗum woni yeeso ngono heeɓi ɗo no gandirɗamo ni jam ɗum diwa o wi hande somin dañani communiqué ɗo janggo ɓawo janggo kala mo tawmi jooɗe joni komi pellowo ɗum Ahmed Bachir Kounde wimo agay kañum surti on Iblis ñande hen taw ñaagui ha talli ko noon foto makko Tidiane ko joom fimde émission Amassa e Samba Diop Lele lebbi jeegom omo hebla yimɓe goni Thiaroye abou sen mbaddi o holno wayata wallahi ñande émission watte min mbaɗi accident mo hay goto meeɗani on accident nane YouTube
je hôpital min garta fimde makko waɗa émission waɗa réussir ko ɓuri Tidiane ko bawɗo hélas baba temps o juuti juutani jetti Oumar Wadda e wondiɓe ma kono mboɗo andi jammaji ɗi fof wasa jamma ɓurɗo weldema ɓurɗo mettude ñande nanɗa Alaji Tidiane an ruttima e joomum on jamma holno wayema ene muusi par ce sa wasi sehil ma a wasi bande aɗa andi ko sehil tigi rigui aɗa andi ko bandiraɗo kadi porɗo e nder gurdam ma goɗɗuɗo e nder gurdam ma ene muusi tagi ɗum ɓurde musde kadi kono nanirmin madame Tidiane yaari e ñande o yahat nde ko kewno ɗo ummino ha ɗum waɗi tagi ɗum ɓurde musde kadi koɗo tawimi ɗo ene taw mbeɗa woni tourné mbeɗa wonde dande leñol mbeɗa ngabbi sur la scène mbeɗa fuɗɗi hono hirde am ko Autriche wonno Autriche yimɓeɓe tini ɗum ɓe gandi somi kalani kam ko ɗon hirde nde haalate ko haal sala wono heewi dak tubakoɓe ñande en Oumou Sina tawa mbeɗa siko waɗanno toon défilé jiima mo woni yeeso ombo naayo ha ɓoyi nattumi yiide Oumou no naayo nde ko nani nouvelle ko nanɗo Tidiane yi nanmi jippimi nanmi e nder coulisse ɓe kadi ngari ɓe tawi kam ɗon ɓe mbi Tidiane a tini Tidiane an sanke mbimo ɗo wawa won nden so tawi yidde hakkunde neɗɗo e neɗɗo hakkunde giɗo e giɗo hakkunde giƴiraɗo e giƴiraɗo hay so tawi aɗa gongdini Allah no woodi de kam wonko haaldude sa nani ɗum mbiyata ko wawa won addeɓa salide ñande hen mi wonani neɗɗo tawno ko hunde ganda neɗɗo watta ɗum programmé mbiya min noon Tidiane no mbaɗumi e Tidiane an e Tidiane ko waɗi ko représenté e leñolam Tidiane sene yaha fonno tawdemi ko min ko mbeɗa woni Dakar minne kadi mi ara yimɓeɓe fof ganda hakkude Baba Maal e Tidiane kono ko noon Allah haajiri tourné o kala ko daña hen e bella mum no wawi fodde e musicien ji ɗi e yeɓannoɓe waɗɓe ɗum organisé min kam hankkandi tourné o natti saftemi nden ɗon bonima haala ɗon boniyam kono noon koye haaju jambur gonnoɓe ko contrat ji gonnoɓe alay saago mi muña ɗum hami arta ene muusi ñande hen ene metti ñande hen en jaaɓi Allah jarama haali haalnalankagal haɗema hokkude mo mbaynoɗa on woni galle Abou Nuhu Pikini o yeehi Madina Gounass kanko Tidiane o jaggi lawol wertu joni noon ɓe mbi Tidiane arti hankkandi woppat nalankara woppat naggam mbimomi nalankagal diine wawa ɗum ittude par ce que joom diine en caggalle ɓe jogui ene jogui prix mumen ɓeɓe jogui prix mumen e ɗum ɗo mumen min jettiɓe galle temo mo wirda oyi kam joni joni o jaggi kurus tan ha awlu ɓe jetti tan jane makko gueɗe mulum sa hamme alili bana ene alɓe goko mama tumme ko naggam woni ko gadduɗo gol gonno hongude ha ɓooyi tan o wi subhanallah o jooɗe lon makko ɓurnoɗo yode hollen ɗañen hen mbiɗa ko ƴiyam ɗon wuura yo Allah yimomo yafomo amin ya rabbal alamin jiɗuma wadde jarama golle ma jooɗi peima settede makko hol konngol ma cekkatol faade ɓiɗɗo baɗɗo ɗum mo e ɓiɓɓe makko ɓe e leñol ngol fof min jettuma a jaɓɓima min e galle amen ko gonga neɗɗo ne teddini e galle mum neɗɗo ne ɗanno ɓirta warañede waɗa ladde seeko mi naata o nelde jawdi makko ma heɗo poɗo ɗo kono so ari mo wiye bisimilla hayso kanko jeeyi galle kono ha tawe goɗɗo bisimilla mi salminima Abou anne a jarama goto e amen fof no wawi continde hono ko Tidiane yinno ko e leñol ngol te goto amen fof ene waɗa ɗum annene ɗo keɗɗa ɗo en yo Allah juutnu ɗum ha juuta yo Allah aynu reeɗa yo taw ko Tidiane haɗa ko enen dokkano amin ya hamman amin continuen waɗande ɗum leñol ngol eɗen mbaɗa rutade kadi hono jarnude hono ɓinguel amen nguel jogueɗo oɗo anne moƴƴo man no tawno mbawɗo no Tidiane en mbawa ɗum hannude tan e leñol ngol il faut que aduna o anda ko Tidiane holo dimension makko par ce que Tidiane jogui dimension culturelle
Tidiane so haale seernaɓe ɓe seereɓe men ɓe mbiya Tidiane ɓuri andude seereɓe koye mumen wadde diine o Tidiane en anduno ɗum en waɗi en remi en lowri mum so Tidiane arte politique Tidiane kadi en waɗi hen lowri mum so ade arte kadi penal hono aduno ɗo tolni aduno hucci woni côté intellectuel Tidiane en tawe ɗon Tidiane ko rendinno ko machallah wondi ko hewde e neɗɗo goto tan suka par ce que Tidiane yaari ko cukago hay so dañi ɓesgu min mbiyat tan ko ɓesgu makko ngo yo Allah aynure amin amin ya kala ko Tidiane haɗa e duuɓi e barke e kala ko wawi wonde e moƴƴere yo Allah waɗ ɗum e sukaɓe makko ɓe amin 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 kadi menene kadi yo Allah woppu men ɗo ene min dusodira e sukaɓe ɓe emen pawa guite amen e mabɓe eɓe pawa guite mabɓe e amen ɗum tan jinnomi e salminde bandiraɓe nde tawno Fuutankoɓe fulɓe ene gandi Tidiane nde tawno saha fof inde makko ene ayalta pan min kam kala ɗo ƴettumi micro mbeɗa haala mbeɗa yima mi haala e rewɓe ɓe mi wiya Naalu manka Musolu ɓe manka mi ruto mi wi Mansalu ɓe manka mi ɗum hami Ceelu ɓe manka worɓe no keewi kono potani pawmi hen tan ko Tidiane ya Elimane Samba Ba ɗum dan par ce que ko ɗum jiimi e makko wallahi ne wodi machallah Allah jarama a jarama on jarama ngol mi jarama jarama Elhadji Ba Malla jarama Oumar Wade dendagal diɗɗal ngal dande leñol ngol e nanka fof jarama ko cettiɗa e makko ko Allah waɗi anne kadi a wuuyi ha settama ko ɓuri ɗum a gollima ko golliɗa e nalankagal ngal ko idiɓe mo jibinede ɓe yimannoɓe Sagnac yimannoɓe Mbucca Beeli Yelo Lelli Pirto a yimannoɓe hunde fof rippo e naale Allah hokkimo fartanke a nawi ɗum ɗo ɓe nawani ɗum yo Allah hokke fandinde ɗum amin ya rabbal alamin jarama ɗum ɗo ko dawal e dawal ko heddi ko nana yesso so Allah lamɗo jaaɓi no mbiɗen ni ko galle Elhadji Ba Malla gonɗen goto leygol Elhadji Tidiane Samba Ba ko ɗo katen ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi